Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe dental men dental diine TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. En garti kadi e rogare men hande noon eɗen bismiɗo baɗiraguel meɗen ene wiye Abdoul mo yette Ba omo jeeya Madina Gounass. ɓe garno ko mawlud mi waɗa haadaɓe kodde kam ɓe mbaɗa ɗo yewtere no foti foof kam mbawa heɗade ɓe koɓe tato mbatten hande inchallah lawol gotol. Oɗo so gayni ma goɗɗo naat, so on gayni ma goɗɗo naat. Wadde oɗo adoto nadde sen gollidema ha gayni o yalti goɗɗo mo ji waɗe hakkude he hunde ha wawa wirnude jaltowo o yalta. So yalti o gayni garo o ara gollal ngal jokka taw taƴata. Wadde min mbimo bisimilla moon onon yeeɓiyankoɓe dental diine TV, gorko e debbo, suka e mawɗo, goɗɗiɗo e ɓadiɗo, on calminama, on juurama, on bismama. Kadi min mbiya kadi mbaɗa abonné e alhaali o noko ɗum namdi, beele Allah hokka en dañde ɗum timma so Allah jaaɓi inchallahu taala. Ceerno Abdoul a salminama, juurama, gara calmina gayna min namdoma ko namdata ko inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi salmini on min fo inde mum e yettode mum. Kadi mi salmini Baba Yahya Ali joom dental diine TV. Nodduɗen ɗo sababu o kanko waɗi ɗum hannde e yewtodirde makko e alhaaliji men. Ɗum noon mi salmini on no feewi. Kadi mi salmini dendagal mo ene yeeɓa seeno. Kadi on mbiyama kadi on mbaɗ abonné e sene he hono dental diine TV ko ballal men enen foof jeeyi ɗum ko ceerno men kadi ba men kadi Baba Yahya Ali. Min calmini dendagal mo ene yeeɓa en inde mum e wonde e mbadi yettode mum ha salminte weltoɗo. E ceerno men ceerno Abdoul, somin nandimama ɗo jibineɗa e jinna e ma no mbiyata min? Eyyi min jibinami ko Medina Gounass. Woni kamɓe mbiyata Gundaga, wuro ceerno Alhaji Mouhammad Seydou Ba, yo weli Allah wone makko. Allahumma amin. Ko ɗon jibinami. Jinnaɗam debbo ene wiye Safi Ndiaye. Jinnaɗam gorko ne wiye Baba Ali Ba. Ko noon jinnaɓam mbiyete. Alhamdulillah. Ko Madina jibinoɗa walla ko banko jibinɗa an? Min ko Medina Gounass jibinami, taw kadi leegal ene wiye Musfala. Ko ɗon jimi aduna. A jangino walla a janggano Qur'an en sharia en noko mbaɗɗa hen waɗa waɗani hen? Alhamdulillah. Caggal nde jimi aduna kam mi jangi seeɗa.
par ce que mi yalti toon Madina Gounass to mi yalti toon gila 2009 ngam yaade janngoyde Guédiawaye janngumi duɗal ene wiye ceerno Mouhamadou Lamine Kane ko ɗon janngumi duuɓi 6 mi nan toon mbiɗo jannga alhamdulillah. Sariya o ne? Eyi sariya o caggal nde gimmimi toon nde gimmimi Guédiawaye ɗo hanki ɗen kolmi Madina jokkoymi toon alluwalam ngal e duɗal ene wiye galle Baba Sade Diegui ko ɗon Allah waɗi jottimmi alluwalam ngal nde jottimmi ɗum ha gaynumi nde ceernajo jangginannoɗo kam o wi kam ɓeyde Allah waɗi alluwal ngal jottima yomin jaaden hen defte ɗe seeɗa. Allah waɗi emin janga defte ɗe kadi hatta kadi emin janga kadi alluwal ngal ene continue eyi alhamdulillah. Joni noon nde jannguɗa Qur'ana sharia nde gaynuɗa a dañino gollal ngal gollotoɗa walla ko hen tan deƴƴa? e caggal ɗum nde gimmimi toon Guédiawaye 2015 2015 patumi Madina caggal ɗum nde janngumi nde ha ɓooyi babam o yi alhaali o nde wonno mbiɗo waɗa mi nani hen mi ala hen caggal ɗum o wi kam wonde so tawi mi yiɗa janngude yomi accu ɗum mi yaha mi ƴeewoya goɗɗum eyi min noon on saaha taw haqqillam wonno tan koye woppude taw mbiɗa jogui mawnam goto woni afo amen o no wiye Tidiane Ba caggal ɗum omo joguino bitik Tamba jaami toon 2018 jaami toon caggal ɗum gondumi e makko e bitik e emin golla ha 2019 caggal ɗum konmi Madina kadi haqqillam kadi faate e jangde he haqqillam o faate e jangde he duttimi kadi e alluwalam ngal continue kadi caggal ɗum mbiɗa continue e duttalam alluwalam duttal mbiɗa continue ɗum ha won hen sahara kadi haqqillam kadi yalti hen kadi ha laaɓi caggal ɗum kadi gaccumi kadi jaami mawnam goto nanɗon wiye Papa Ba mi salminimo no fewi jaami ɗon mbiɗa janggemo ko ñootol mbiɗa janggemo ko seeɗa seeɗa mi ɗon kadi caggal ɗum patumi Kaolack ga ko ɗo continue ɗum ɗo alhaali meccal ngal. Joni nde garɗa Kaolack nde holmo gollodiranɗa e ñootol he hol gon ceerma hen? eyi no jettimi ɗo e Kaolack alhamdulillah yakitande hitande nde gimmimi Madina faade Kaolack ga ɗum ko 2019 wonno caggal ɗum gonmi ɗo seeɗa e mawlude aduna ham caggal ɗum nde gonmi ɗo mbiɗa Allah waɗi mbiɗa yewtide woni mawnam oɗo Jalalu o wi kam min de omo jogui ɗo musidɗo makko goto ene wiye Modou so tawi mbiɗa yiiɗi janngude ɗo meccal ngal omo wawi waddude kam e makko mi continue meccal ngal mbimi eyi bisimilla yo haalam caggal ɗum o waddi kam e Modou jokkumi ɗo meccal ngal mbiɗa janga meccal ngal mbiɗa continue ngal. meccal ngal ko holɗum? eyi kañum ko ɗum ɗon no mi wiyami ko ñootol e tayoragal ko ɗum gollatnomi eyi ko tayoragal ne heewi façon ngaji walla ko jogui mbaɗiji eyi tayoragal ne waɗi façon ngaji par ce que ɓe mbiye ene waɗi simple ene waɗi daminé kono min ko simple o ko ɗum aduna ham ɗo ko ɗum janggatnomi nde jottimi nde o namdi kam o wi kam ko holɗum jimmi janngude mbimomi par ce que minen toon nokku amin to Madina to toon ko simple o tan ñotte toon eyi woni hen ñooti alhamdulillah wuro ngo jaɓata ɗum woni hen ñooti ɓe jaɓata ñooti toon mbimomi so tawi on wawi janguinde mi simple o ko ɗum jinmi o wi kam bisimilla ɗum ala caɗele on wawi janguindemi jooɗimi ɗo mbiɗa jangga ɗum. joni noon nde jannguɗa gaynuɗa ko ɗum tan koɗɗa gonmi ɗo mbiɗa jangga nde janngo ha woni hen dumuna mi woni ɗo 2019 2021 woni jinnaɗam o sanki woni babam caggal ɗum nde o sanki nde
hanki dinam hakkillamo jiiɓimi dal mbiɗe janga ɗo meccal ngal kono haqqillamo wonani ɗo eyyi nde jaami ha konmi Madina nde nanmi o sankima de caggal ɗum ƴettumi gonmi toon seeɗa mimi fan mi ruttito mi yaha mi continuoya meccal am eyyi ɗum noon Allah waɗi mbiɗa jooɗi ɗo mbiɗa continue meccal ngal ɗo e Kaolack kono hakkillam o ene kadi wonani ɗo no fewi woni tan ko Madina eyyi caggal ɗum mbiɗa yewtide e jinnaɗam o woni jinnaɗam debbo o meccal ngal o wi kam ɗum ɗon o wi ne moƴƴi ha maayi ɗum par ce que min mbiɗa wonɗo kono hakkillam o wonani ɗo no fewi kalam mumi alhaalam foof no wayi eyyi ne wonno jinnaɗo debbo o mbiɗa ɓaɗimo kadi won hen gueɗam mi suttama ɗum o heewi mbiɗa haalnam so wi ham yomi accu tan mi accat so wi ham kadi yomi wattu tan mi waɗat eyyi caggal ɗum gimmimi ɗo e Kaolack jaami Madina kadi gam continuoyde meccal ngal ha joni ko meccal ngal tan continue jinnaɗo gorko rutti hol sahatno rutti ko 2020 nden rutti yo Allah yurmo yaafamo joni ɓesgu makko no foti nanggui ɓesgu makko komin jeegom minen foof eyyi debbo noon min jogui hen ko goto kono minen heddiɓe komin joyo eyyi woni jeegom afami noon wiye Ahmad Tidiane Ba dewɗemo ho wiyete ko Papa e Hajjanene Ba on rewe Papa komin oɗo rewe Hajjanene en waɗi kadi Basir Talla on ko miñam on rewe yammino en waɗi kadi Ousmane o woni kodda men eyyi ni poɗɗen ni min poti a joguino gogiraɗo walla ko alhamdulillah par ce que minen ɗomin koɗi joni ɗo ɗon ɓoyani komin koɗi ɗon fayde ko 2018 eyyi ne wonno babam kañum ko almudo wonno nenam kadi ko almudo wonno min tawi koye almudagal kadi min continue kadi almudagal ngal eyyi min tawi min jibina woni nokku mo mbiyam ɗo Musola ko ɗo min jibina ɗon min mawni kono galle o min jeeyano ɗum caggal ɗum min gimme jeeno galle o jeeyno ɗum ko Bab Seku on nehi babam eyyi ndemin jeehi nde mawna men ɓe jeehi ha yonti wadde ɗum ɗo dewle hanki din ɓe jiili galle kono Allah waɗi babam wi wonde ɓeyde galle amen to nanto yoɓe jahatan ɓe mahoya toon caggal ɗum ɓe mahi toon min gimmi toon min paati toon o sakam galle amen alhamdulillah ko galle famille babam tokos en nanɗon kadi goggamen nanɗon inchallah eyyi bamma ko ɗon wonɗa galle hen jangguine walla wonno koye golle ala babam no mbimami ni babam ko galle ceerno wonno ko almudo kanko ko gollotono e almudagal makko kanko e almudagal makko o yenno walla min gandirmomi tan ko guese kadi e galle ceerno ko ɗon hettina min ko ɗon tan gandirmomi inchallah machallah jokku e arano eyyi caggal ɗum nde min gimmi Musola nde min paati ɗaybato min paati gallamen to Allah waɗi monamen ɓe han kamɓe ɓe mbaɗi dewle eyyi ɓe mbaɗi dewle kadi alhamdulillah ɓe guddita ɗon ɗum ɗo ɓe guddita palsuji e galle he woni mawnam gonnoɗo Tamba o on kam faati place gallamen ɗo mbiɗa won ɗon kadi Tidiane Ama Tidiane mbiɗa won ɗon mbiɗa wallamo so tawi o ala ɗon mi jooɗo ɗon e place bitig walla ko bitig o jogui bitig o gollata kadi mawnam kadi biyeteɗo Papa o on kadi kañumne kadi nanɗon e Madina Gounass ko ɗon jogui meccal mum ko ɗon kadi gollata ko golto kanko ko tawiragal o gollata ñoɗol machallah ko ɗum o waɗata taw eyyi annene eyyi min o saaha ko meccal ngal continue hawgal meccal woni ñotolngol bisimillah ko ɗum gommi e dow mum kadi ko ɗum mbaɗanmi ha joni joni ñotolngol oɗon gona wuro teddungo ene wiye Madina Gounass hol ñooti ɗi mbatton toon ko pantalon ngaji walla ko zippuji walla ko holɗum eyyi to gam Madina kam nde wonno won hen gueɗe kewɗe ene cala toon par ce que hande kadi aduna o ene heewi ko ñotte kamɓe mbiyata modèle aji modèle aji gonnoɗi ndenɗi e joni ɗi wona gotum
eyi par ce que joni ene waɗi modèle aji kewɗi ɗin eɓe jiiɗa ɗum jonnude e Madina ni kono din minen toon diine o jaɓani ɗum yo machallah eyi won hen modèle aji nan toon so tawi tan jomum addinimo wimo ya wimo ñotanam oɗon modèle so tawi tan a andi ɗum ɗo jaɓani wuro ngo jaɓani ɗum Madina jaɓani ɗum oɗon modèle jomum ñotta ɗum machallah o won hen gueɗe ko liggotoɓe yoɓe callo ɗum no feewi gonga ni ko moni fof ko haalis ƴewata kadi ko koye poos mum waɗata kono won hen gueɗe kadi so tawi salama tan minen fof yomin ndendu min ganda ɗum ɗo moƴƴani min mbasa wadde ɗum par ce que ko ɗum Madina Gounass ko ɗum woni Madina Gounass machallah ko ɗum min tawi kadi joni so jom wujjitima ñooti ñotol ngol bonngol noon nanngama no gotte eyi kañum kam woni hen ñooti noon toon so tawi jomum ñooti ɗum wujjitima ñooti ɗum eyi kadi ɓorinima ɗum e Madina ñootɗo e ñotanaɗo hol ñawre mabɓe e jinnama onon ɗiɗi ɓe joni kam ñootɗo e ñotanaɗo foof hanki ɗin kamɓe ɓe ñawetake kono kam ene anda kam ɓe mbaɗi koko potani wadde par ce que ɗum ɗo Madina jaɓani ɗum ala piggal seeɗa ala piggal kam ala hen no calcere fiye seeɗa hay so ɓoki sappo kam ala ɗum ɗon kam ɗum ɗon ala hen piggal ham ala hen kono ma haalen kam ma haale kam yenne se kadi holle lawol arte lawol par ce que on jaɓa eyi ma jaɓ par ce que kala ko jomum waɗi foof so andi ɗum ɗo wonani lawol ma yimɓeɓe kaal kadi so tawi yimɓeɓe kaali so tawi ka nanowo tan ma andu tigui ko mbaɗɗa ko ɗum wona lawol ma accu so tawi kadi a wona nanowo mbaɗa comme no amni e continare wonen nanton kam jokki tan ko haajuji munen mbiyata ko mbaɗi foof par ce que yimɓe ham sa waɗi koɓe haaloɓe sa waɗani koɓe haaloɓe kono kadi neɗɗo kadi gonga ni neɗɗo aduna hande o sa waɗi ko haalde sa waɗani ko haalde kono ham ƴettude kadi lawol ngol ganduɗa tawa haalata hen ko heewi ɗum ene waɗe ma sens kadi ene moƴƴi par ce que won hen kunuɗe yo Allah yaafo en ɗon kadi yo Allah faabo joni noon ñootogol ñootolngol o waɗi ko ñalɗi ñooteteɗi walla ñande fof ñootat ala minen toon ala ñalɗi eyi minen toon ko sowona taw aljuma eyi aljuma o kam ko ɗum ɗon woni dimanche kamɓe mbiyata dimanche julfuɓe mbiyata dimanche eyi aljuma o kam so tawi ko dawɗa foof so tawi tisbar nonnama jippoto eyi woni hen ni kadi aljuma kadi dawata par ce que mbiyata hande ko aljuma ko ɗum tahade jomumen dawata eske machallah e joni noon to banggue ndemal ne aɗa waɗi ndemal seeɗa walla on ndemal eyi ndemal min mbaɗi ɗum seeɗa par ce que nde gonmi Madina nde jinnaɗam o alhamdulillah o wona joguiɗo doole ni kono ham omo heewi peeje eyi woni ɗon nde woni Madina nde par ce que aɗa woni min nan toon a yi jinnaɗo ma ene yaaha ene dawa aɗa jooɗe galle ɗum noon kadi en ɗeɓi ñagade duwaw seeɗa ɗum tawi so tawi o dawi min jaaha min balliyama aɗin ɗo saaha goto nde o sellani nde ni ko min e bam tokoso goto ko minen keɓɓiti guesa ba machallah minen gollanno guesa ba e caggal ɗum noon guesa kam so tawi a woni hen taw jaadoje e guese he sa ala ɗum tan lohat kadi a tampat luɓam o watti hewde guesa ba alhamdulillah eɓe continue ni o saaha eɓe continue ba nan ɗon kono ham nomin mbano e mabba ni min gussi eyi kono alhamdulillah saabi gussiɗon ɗum saabi min gussi onon haalis walla ala wona dañde haalis ko guesa na wawi gullude guesa ba machallah eyi par ce que guesa ene namdi ko heewi so ɓe keede guesa tan ɓe keede ɗum ɗo ɗum ma wallu ko heewi kono so tawi anani e guese saaha soggol awdi so yondi ko an soodata soggol huusine walla chinois tan so yonti kadi ko an soodata kadi wiya kadi ko guesa galle wona guesa ma ko guesa galle so tawi ɗum ɗon ko an tan so ɓooyi tan kadi a dekkonat hen gacca alhamdulillah jinnaɗo ham kanko ne wonno omo jogui connaissance omo anda kadi ko omo jogui musidɓe ɓe ganduɗa ɓen ko walloɓe mo banggue foof banggue awdi
saha duggugol so yondi ɓe mballamo duggude saha demal so yondi omo jogui heedi omo jogui ɗon musibe minen fof min dewata min mballamo demal alhamdulillah kono hande nde wonno yo Allah yurmo yaafamo hande o ala ɗo ko ɗum saabi kadi hunde ɗeɓi lohade seeɗa ɗum tawi demal ngal ɗeɓi lohade seeɗa kono hay wona wonde min jiiɗa wadde demal ngal ko ɗum saabi ɗum lohi seeɗa joni noon kamɓe fof ɓe ɗisi walla woni galle o galle fof ɗisi kam sukaɓe fof ɗisi ala galle o minen sukaɓe fof min desdani ɓene poti resɓe o saaha to so tawi ko banggue ɓiɓɓe nenan ɓe ɓen kam ko ɗiɗo tan ɓen desi ɓe woni Papo e Ama Tidiano minen heddi ganni kay janggol hande so Allah walli kay ha hunde yonti inchallah ko mbiyata ko so yonti tan weeɓat machallah e kadi so yonti tan kadi min mbaɗat ƴamanto jami waɗa ƴamanto mino ƴamanto ala mi jamal walla ta posteɗa dokkeɗa debbo posteɗa dokkeɗa posteɗa ala jamal kam ɗum noon kam jamal holnaki ala force jamal holnaki ala force eyyi neɗɗo ham sale rasa rasan mo jiɗɗa o tan par ce que jiɗɗa tan walla jiɗɗoma eyyi jiɗɗoma kamo jiɗɗa kadi eyyi kadi walla an to yiddama o hiddema an sa welam kadi ƴeewa kadi jiɗɗoma kadi par ce que jiɗɗomo woni eyyi on kam oɗon mbawi wondude kono mo jiɗɗa o on ene wawi yaade ha ɓooya yiiɗoya goɗɗo accuma e ɗum tawi ko jiɗɗomo o ko on holni saɗa ƴeewa jiɗɗomo o waɗa ƴeewa an mo jiɗɗa o machallah eyyi waɗi aɗa yiyi jiɗɗo walla tawa o saaha alhamdulillah mbiɗi yi jiɗɗomi kay goto wona goto tan kay alhamdulillah jiɗɗomi kay so tawi tan ko ɗum ɗon mbiɗi yiya ɗum kay machallah heddo o sahani komi waɗani alhaalam e dawgal taw machallah jimmi taw o sahani golle o yaade hami ƴewya taw par ce que situation o ene ɗum ni ene waɗi compliqué seeɗa eyyi neɗɗo ham so dawgal ham wona balɗe ɗiɗi wona balɗe tati eyyi kamɓe mbiyata dawgal kañum sa naati hen wona cahan ɗum tawi so tawi aɗa waɗa ɗum tan accu ha ganda ɗo a yonti nadde hen tigui tigui naata hen wona kadi ha ɗum anda gañjom eyyi kono ham so yi kam waɗa naata guillo adama daña sa ari anda jiɗɗo ma yiɗi jiɗɗo guillo ganda guiɗɗo mo alhamdulillah par ce que min kam jinnaɗam debbo o saaha fof ko ɗum o haalnata yomi ƴeewa debbo min wimo yo muñanam seeɗa tan ha holnden eyyi par ce que ɓurno sedde ha holnden muñama ha holnden yo muñanam seeɗa tan ha holnden ala dar eyyi ala daɗo kam ko mami ƴeewa ɗum kono wona oɗo saaha ɗo janggo walla ɓaawo janggo en ala o mi yiɗa ko janggo mi tawa ɓaawo janggo par ce que hunde kam so tawi aɗa haala tan haal ko laaɓi machallah eyyi adama ɓiloyade hen wallahi ɗum tawi so haalni kam ɗum ɗon tan wiyatmo bisimilla inchallah mi nani haala ma kadi so yonti tan ma weeb ko ɗum woni noon to banggue ƴame to eyyi madina o ƴamirte toon madina eyyi madina de ham banggue ƴame to nene waɗi compliqué waɗani compliqué par ce que hen saaha aɗa haalde e neɗɗo o Allah waɗa Allah yanta hen keeɓa hen saaha kadi aɗa haala kadi mbasa hebde woni ne mbiye ƴame ne mbeeɓi kono wonen kadi ɓe mbiye ƴame weeɓani ƴamal weeɓani par ce que ƴamal debbo mo jiɗɗa woni joom suudu ma o par ce que neɗɗo am aɗa wawi yiidemo ni tan o welema weleɗamo eyyi kono mo jiɗɗa woni joom suudu ma o on kam on il faut ƴeewama ha ƴewtinɗam nde puɗɗa andude ko oɗo tigui nde mbawa nadde hen inchallah kono kam ala kam ko paytoɗa ƴamowo ko an ƴamowo e pawma hunde ma mbaɗa ɗum ɗo min dokkuma debbo voilà minen toon kam so Allah ɗum tampinani amen machallah eyyi min pawma ɗum ɗo walla ɗum ɗo ɗum kam tampinani amen ko toñama tan keɓata eyyi so tawi tan aɗa yiiɗi a neeli jinnaɓe ma ɓe jeehi ɓe jottini ɓe tawi ɗo jinnaɓe suka debbo a felliti humde tan sa humi tan hankkadi woni joom suudu ma ko hoɓano gayna gacca ɗum waɗa hoɓano nawara ala sa humani kamɓe mbiyata ma mbaɗa yangue eyyi minen toon ma mbaɗa yangue ma ndesa eyyi yangue watta ko galle ma walla galle jinnaɓe debbo to eyyi ñalawma joftugal o kam ko galleji ɗiɗɗi fof mbaɗata eyyi kono ñalawma ɗum ɗo walima
on ko joom galle o woni joom galle desɗo debbo ko on waɗata ñalawma ɗum ɗo walima mais o amma galle debbo to donc joftugal tan machallah joftugal tan watte to joni so wi on mbaɗi dewgal ha gayni hol ñaawore dewgal ngal ko yimɓe ɓe garata balluma walla ko an tan waɗa posma an tan fof an waɗa hoore ma eyyi kañum ko sens tan par ce que ene heewi min kam ene heewi ɓe jiimi ene ndesi alhamdulillah yo ɓeydu yettude Allah no feewi par ce que neɗɗo kam so tawi a jaaɓi wallere woto salo wallere eyyi kadi won hen gueɗe so tawi a salima ɗum tan wayata kono mowoni kinade ni sa andi a ala tan yankino balleɗa par ce que dewgal kañum ene weeɓi weeɓani gongoni so tawi doole ma kono kadi so tawi kadi a wallitama hen kadi desda ɗum ɗo joni ma ustu so tawi joni ko an goto an waɗanno ɗum ɗon ma ustu par ce que oɗa so addi o addi tan ɗum ɗon joni ma waw ɓenninde ñalawmaji tati ɗi foof par ce que minen to balɗe tati eyyi balɗe tati ɗe foof ma mbawa ɓennude taw kadi musane moon goto foof balɗe waɗata ala so tawi ɗo joni ko kamɓe tato mbaddata balɗe tati ɗe so gasi tan gasi so tawi ko kamɓe jeyda galle goto kamɓe gonde galle goto balɗe tati ɗe so ɗe gasi tan hanki dinam gasi miski machallah eyyi machallah joni so wi neɗɗo o rokkama debbo gayni debbo yatan huttu lawa gotol walla ko yatan dambo kadi horgal bamum ala minen toon gay so tawi kay hokkama debbo so tawi tan iwi galle bamma ko fayi galle bamma hanki dinam gasi eyyi ɗon kadi hotta kadi ɗon kay hodde ala kadi so araw ko hen saha jomum yaaha ñalloyde eyyi walla so tawi jomum jibini kamɓe mbiyata men da yaaha muyninoyde ay ɗum ni an joom galle o so tawi aɗa weela so tawi aɗa jaaɓi jomum yaaha so tawi kadi a jaɓani kadi jomum heddo noon e galle mon he wasa yaade joni noon so tawi aɗa waɗi debbo omo yiiɗi yaltude galle o wayno walla wayntako ko ɗum to yahla makko ko wayno kewji garoɗo inde en gueɗe goɗɗe en somo yaltu galle o ara fatma ha gara waynoma walla ɗum to yahlamo taw waynakima ala debbo so tawi omo felliti yaade mo waynoma woni hen kam ko mbaynor kadi woni hen kadi tintinat par ce que jomum ñantima jom ko serni waynogol tintigol ko serti waynogol tintigol en saha jomum ñando ha fewa tan hankkadi ene wima wonde mbiɗa yiiɗi yaade ɗo ɓeeɗa yi jomum ene ñanti kadi a wawa hadde jomum ɗum ɗon jomum waynakima koko tintinma wallahi eyyi ɗum woni tintingol mais o amma pelliɗɗo waynade o on guila suwa yaade guila oɗon gondi wi jomum wiyatma wonde janggude komi jiɗɗi yaade e galle nena men eyyi so tawi aɗa fellide jomum jaaha mbiya bisimilla sa fellitani jomum jaaha kadi mbiya jooɗo joni so debbo o waynimama fayi galle bam makko o ɓenni galle goɗɗo wona galle bamko noon so artiki mbiyatama ɗum noon kam ɗon ene compliqué seeɗa galle bam o yaha galle bamko maɗa eyyi joni nantuɗama omo leggal kaari jomum ene ñalloya yaha ɗon walla mbiyama ko yaa tan walla mbiyama ko tan galle bamko haɗ ɗon a tonggamba ɗum walla tan hol ñawore nde tan belliɗɗamo mbiɗama tawi tan yaha ha garta foof kala jiiɗa jaaha garta walla mbiyama ko yaha tan inde ɗo kaɗa ɗon garta so tawi ham jomum waynimama ɗon kay an kay konngol ngol ko yo jomum bisimilla tan yo yaha tan ɗiɗi fof yaha eyyi yo yaha ha arta Allah andi so tawi ko galle bamumen haaɗi walla so ɓenni banggue goɗɗo il faut ko yeɓrete jeeya eyyi an kay konngol ngol ko bisimilla tan tan kadi ɗiɗi fof moƴƴi eyyi jomum so waynimama tan bisimilla yo hakki fof laga hakkima weltare eyyi no so yiya galle ba makko yiya galle kaw makko yiya galle dede makko walla ɓenna kadi inde wonde bisimillah eyyi joni noon to banggue guura ka holno wonirta toon woni Médine to eyyi alhamdulillah toon kam emin jetta Allah no fewi eyyi gon woni min mbaɗa toon ene ñaagui dow seeɗa wayani comme no teruɗe ɗi ni kono am alhamdulillah nde wonno toon Médine koko duwona ɗum tahi alhamdulillah emin jetta hen Allah no fewi machallah kadi min tampani eyyi min tampani golleji amen min tampani kadi e galleji ɗi kadi
e fof emin jetta Allah inchallah jetta hen Allah no feewi joni noon so kala ko batton e wuro he ko ma keɓa jamiroɗo ceerno walla mo tan mbaɗon taw mbayna ceerno ala minen to gam kala ko min mbaɗa min jahat min mbayno so jamirama mbaɗon so kaɗama gaccon so min kaɗama min ɗacca e banggue ɗanngal ni so tawi wona ɗo e Sénégal jomum ene ɗanno ne heewi yaade ha toon caali ɗo wayno so tawi wiyama yo yaha so tawi kadi wonno haali o wayi so wiyama yo jooɗo kadi woni hen kam ene nana jooɗo woni hen kadi so ƴetti lawol yaade tan kañumen ko jahat tan ko ɗum ɗan joni noon o waynagol ngol ko baynogol ɗanni tan e ɗanno walla hay so yaha Tamba a waynota walla so yaha Kaffrine o ala toon kam ɗanngal jogui tan ko waynte hen omo tan jaaha law maɗa ko way gusalaji ɗe ko fof ma gayna mbayɗa ceerno walla ko toon woni hen ene jahane mbayno sababude duwaw par ce que hen saaha aɗa yaha e hunde taw ene ɗefi wadde compliqué seeɗa jiya situation weeɓani noon foof jaaha mbiya fan mi yaha mi ñaago yo duwaw jaaha mbaynoɗa ñawoɗa duwaw taw ham sa yeehi taw situation ko watta compliqué eyyi taw ma weeb ɗum tawata joomumen ene jaaha ene mbayno joni jokkodiral mo ngal kadi holno wayi jokkodiral mon on sukaɓe Madina to sukaɓeɓe jokkodiri woni sukaɓeɓe alhamdulillah sukaɓeɓe kam to kam so wona hen waɗi fayida par ce que kamɓe mbiyata Madina kam ko pelle gonton kadi moni foof e fedde mum eyyi so tawi aɗa kewna alhamdulillah tampata ma dañ fedde ma maɓe balle e banggueji foof maɓe balle eyyi alhamdulillah banggue minen kam sukaɓe kam komin gotum inchallah eyyi komin gotum minen foof inchallah kadi ko ɗum kadi min mbiya yomin gon gotum machallah eyyi par ce que hunde kam so dental kam ko kañum woni doole kadi so min denti tan min tampata eyyi wonen gueɗe aɗa yiya ene loka tan ko wasde wadde dental tan wasde rentude mais so tawi on denti tan kala ko gimmanɗon on mbaɗat par ce que alhamdulillah pelle nan toon kono pelle ɗe foof e waade noon kadi minen foof min gotum aɗa wawi yiide fedde oɗo fedde o kono so tawi jomum ene kewna joni a yiyat ɗon pelle kewɗe taw kamɓe foof addiɓe tan ko wallude fedde nde eyyi minen kam alhamdulillah Madina kam so Allah sukaɓe kam ko jimi toon ko alhamdulillah min jetta Allah no fewi waɗi ko fedde rewre e fedde warde walla voilà fedde ɗum ɗo taw ɗum ɗo debbo rewɓe woni fedde men banggue worɓe fedde men banggue ala rewɓe ham kañumen kam pelle ɗe ham ɗum hewani toon machallah eyyi joni so wi noon on mbaɗi ko wayno ñalawma inde walla ñalawma suddugu e gueɗe mbaɗe noon hol defoɓe ngu walla worɓe defata ɗum eyyi toon ene waɗi defoɓe taw ene gimmo e leeɗe walla ni taw koye leegal he jeeya taw ko ɓen defata eyyi amma minen fedde nde wonani amen ɗon tan so ɓe defi ɓe defti alhaali so nawde jonti taw ko minen nawata worɓe tan eyyi taw ko minen nawata worɓe tan nawata ɗum eyyi taw ko minen tan rewɓe defata rewɓe kamɓe defata so gayni on worɓe garon carwoyon eyyi min jaha to wana rewɓe tan jiiɓodira ala eyyi bisimilla alhamdulillah kam min ngala e ɗum ɗo machallah joni noon so Allah waɗi inde waɗi no Sénégal ga wayi mbaɗa ñiiɗe kosam en nan toon wala toon walla kuuma waɗe goro en nan toon wala toon eyyi ɗum nan toon eyyi nan toon sala toon tan comme so aɗa waɗa inde joni comme no indeji jolfuɓe ni suba mbaɗa sauce ha heewa defa battari ma ɗi mbaɗa kamɓe mbiyata jogonal mi anda e wone gueɗe nan toon kam en cala toon par ce que ko tahi sala janggo e janggo an dañƴo aɗa wawi wadde janggo e janggo miskino Allah o wiya ene waɗa ɗum taw doole mum kadi hokkani ɗum wadde ɗum gonga eyyi ko ɗum saabi ɗum ɗon sala toon machallah par ce que doole potani eyyi joni so on ndendi o yonta moɗo gandi ko miskino Allah no mbaɗon tommo eyyi toon kam miskino Allah
tawi tan kanko yonta ko wo dambinowo walla ko innowo walla ko mayraɗo yo Allah dandu holno mbaɗata e makko e ñalawmaji makko ɗi o yontaɗi par ce que wona hen gueɗe nanɗo kam ɗum noon kam ko ballal tan par ce que joni hay woto Allah wanni par ce que hay mayde woto Allah yawno hay mayde a yiyat joni mayde a yiyat jomum ene ndendina e galle he aba ene gimmo e galle he so tawi jeehi moftoyi mayɗo faate e galle he ene mbaɗa duwaw aba ene gimmo e galle he ene waɗi koɓe ndendinta ɗon ko yoni ɓe gacciɗo ɗum galle o machallah taw eɓe mbawi jogade ɗum ɗon e balle ene wawi dusdeɓe par ce que galle kam so tawi mayɗo waɗi hen wasta immiɓe comme no famille ni duwaw hankkadin wooda wonɓe e galle he tawa so tawi kadi doole kadi ngala no fewi ɗum noon kadi ene ɗeɓɓi musde e mabɓe seeɗa ɗum tawi won hen gueɗe so tawi waɗama ket so tawi yimɓe ndendini tan totta goto e joom galle he hettanaɓe hen machallah eyi ɗum kam mi yii ɗum toon kadi ɗum noon kadi ko ballal mawgal alhamdulillah bi alamin alhamdulillah bi alamin on a jarama kadi haala ka tonguima kadi min beltima e jonde ma joɗɗa nde kadi holko woni mbaynigo ma eko basirɗa sukaɓe fedde ma nde eyyi kadi mbaynigam hen tan ko wasiyade sukaɓe minen sukaɓe foof jeunesse o foof yomin ɓeydu tinnade yamirore eyyi min ɓeydo tinnade yamirore min ɓeydo tinnade kadi e jinnaɓe kadi min ɓeydo tinnade e diine o no fewi par ce que no ceerno haalirta ni eyyi no ceerno wiyata e mbaɗni eyyi to ɗe mbaɗira noon eyyi min ɓe gacci koye gaccira noon so min mbiyama yomin gaccu min gacca so min mbiyama kadi yomin mbaɗ kadi min mbaɗa taw min tampata min tampinta machallah eyyi par ce que neɗɗo kam so tawi aɗa nana haala tan ko heewi tampintama e aduna eyyi mais so tawi jomum way kono am ni nanta haala ko heewi ma tampine e aduna par ce que won hen gueɗe aɗa wiya e accu ɗum ɗon accu tan par ce que moƴƴani eyyi won hen gueɗe heedi so tawi a wiyama ya wat tan wasa mawnikinade mbaɗa eyyi par ce que neɗɗo foof ene andi ko moƴƴi e mum kadi ene andi ko boni e mum eyyi kono won hen gueɗe so tawi yimɓeɓe mbima wat ɗum ɗo tan ma andu tigui so tawi ene moƴƴi tan ma wat so tawi kadi moƴƴani e ma kadi aɗa andi kadi a watta machallah alhamdulillah joni noon oɗon jaaha galle ceerno ñande fof walla ala wona ñande fof kam on jaaha heeɗi batu ceerno ɗi batuji ɗi jama to galle ceerno to nande waji ceerno heeɗo ko ceerno wasito ko no wasirto on ni mbaɗe ɗum gacce ɗum nanggue lawol ngol jokke en ɗam toppide dille mon o toppide golle mon ɗe omo wiya yen toppito golle meɗen yen toppide diine meɗen e enɗam meɗen ɗum ɗon noon kadi holko kanko kam ɗiɗon wasiyaji ko ɗin wasiyaji tan wasito amen eyyi toppito ɗon diine mon e toppito ɗon golle mon ɗi ballittuɗon e alhaaliji mon ko ɗum tan woni wasiyaji makko e enɗam toppito ɗon diine mon e jokkugol enɗam e golle mon ɗe ballittuɗon e alhaaliji mon e konngol makko ko ni tan alhamdulillah yo Allah juutno balɗe amin ya Allah woni wonɗa ceerno meɗen eyyi yo gurdam juɗɗam tan e judde balle e cellal e kadi somin jiyama tan min kulani Allah ɓoynum ɗo e jeesa men ha juuta allahumma amin Allah ɓoynum ɗo e jeesa men ha juuta allahumma amin Allah junno balle ma allahumma amin kanko e ceerno Ibnu e ɓesgu makko e dentalngal foof e kadi mayɓe ɓe kadi yo Allah yurmo yaafoɓe Allah harnaɓe aljanna e juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe a jarama Seydi Ba e caggal mum mi salminima no fewi Baba Yahya Ly Dental Dine TV kadi min beltima no fewi ne wawno wiyede komin sukaɓe min mbawata haalde ɗo kono ɗo galle o kam ala suka ala mawɗo so tawi tan aɗa jogui ko kalɗa omo yananma galle o kadi omo wima bisimilla ma galle o ko galle men télé o ko télé men kadi galle o kadi ko galle amen par ce que minen ko ɗo min jippi e galle he alhamdulillah emin jagnana e galle o somin goni ɗo min kefta ko muusi amen min kefta ko mette amen eyyi min jaaja no fewi min ñaama emin jara min mbaɗa ko min beela alhamdulillah kadi ɗum ko
jinnaɗo amin o way noon ceerno Yahya Ali kanko way noon ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo jiɗɗo bandu men kadi jiɗɗo hoɓɓe kadi eyyi ko jiɗɗo hoɓɓe ñaagui Allah tan yo duuso ɓooya Allah junna balɗe makko ha juuta moƴƴina battane mo salmini nenam kadi nene Aissane Ndiaye kanko kadi o jinnaɗam debbo ko jiiɗi yumma kanko e nenam jiiɗi yumma e baaba machallah e goggo Halimatu Dia mi salminima e dennagal galle o foof so mi limata mi juuman kaw en kamɓe foof go jaren kaw ceerno en kamɓe foof mi salminiɓe ba Habibou ba Habibou gone gomɓe gafani a toon sa hoti mayde a toon ɗo Madina Gounass Habibou on kadi min calminima jaarima o jaade ga wen calminade mowne amen Tidiane Ly machallah e joom suudu mo Assou Ly Assou Gueye e mowni men Jalalou Ly e Hawli Sall machallah jeeya kamɓe mbiyata ko mbiyata ko jeewo jaam kamɓe kam machallah koɓe jewɓe jaam min tawi ɓe galle he kam min kulani eyyi galle o kam so Allah suka e mawɗo foof ko moƴƴuɓe kadi eɓe teddina amin no feewi kadi eɓe bellitani amen jeesmaɓe ɗe galle o kam so Allah min kaɓata ɗo kadi min ganata ɗo min pijat min jalal alhamdulillah min jetti hen Allah no feewi Habib Yaya carne an Habib Yaya Ly Habib Yaya carma o selma o Habibou Yaya selma o ko sehilam de sehilam jaarima o jaati kam de eyyi Allah ne waddi amen machallah kanko ne ko miñam ko tedduɗo calminima no feewi kadi min ñaagui Allah kadi yo Allah junnu ballire ha juuta baba kaw en baba ceerno en e kaw en baba ceerno en gogo jaari en kamɓe foof gogo Halmar Dia en ko Halimata en dennagal galle o foof suka e mawɗo debbo gorko foof min calmini ɗum min ñaaguima ɗum duwaw kadi kadi min ñaaguima yaafuya tawi tan haala ka kam min mbawi haala no feewi eyyi so tawi kadi kala ko oñe haala ka emin ñaagui yaafiya inchallah kala kadi ko feewi hen kadi gandon to Allah immi neɗɗo kam timmani eyyi neɗɗo timmani machallah calmini dental ngal min calmini dental Dine TV foof alhamdulillahi rabbil alamina koɗo galle hannde wonno ko Abdoul Ba gonanɗo e Madina Gounass garnoɗo e mawlud kadi mbiɗemo hotomo hodde yo waɗe hen konngol foti fof koye galle o jeeya koye dental o jeeya wadde onon yeɓannoɓe min beltanima on e golle mon e darde mon e tinnare mon e softede mon yiide galle o kadi joni kaɓorɗe ko musidɗo meɗen biyeteɗo Abdoul Aziz Khouma joni noon eɗen mbawi kadi yahande rogere ɗimmere nde paten koye biyeteɗo Bassirou omo yette Wane Bassirou Wane bismoɗo jo inchallah taala so welti tan ko Bassirou arata inchallah rewa hen on beele wasa tajje calmini juuɗo émission gasani taw émission gasani taw waɗi min cowa taw wayna taw émission so gasa taw de cowata waynade oɗo gayni rogere ɗimmere nde ko Bassirou tateɓere nde ko Jalaluddin inchallah taala jaram Seydi Ba amadou